Jamaji jettudi sayji mum hino jento kumpital hande kadi ko fewndo saydo wonden tintidu defi yomen humpito ko fewndi ko faandi ka der leedi meden alarbaano galeru decembre 2023 men sarmini yomew wiyonko toli ministre je halfinaade ko fewtu shariyaaji din alphonse chalouret wonno ko hewtiri hellay ndu suudu kasirdu mawndu konakri hanke nde talataare sappo jeene leru decembre 2023 ko fewti haray dartugol ben kaslamakoobe o holli don haysi tay woni ko buy barmi dun do wonata sombo ngakkingol de nyaawre ko fewti diyal balawji wadunudi nyande 28 septembre nde hitande 2009 ko hondu woni ko o webiti don men kalfiyanton dun ka der kumpite men do Sengi wuri don en hammira hewtiren hellaka prefecture labe jemaaji din ga sayo fewndi do haray hino dukude ngerma non ndiyan dan be woni addanede dan iwurdan dan ga segga tippude dun do woni ko men tintidi e horebe halfinaabe dun saldo wodi ko be yewti ko hondu woni ko be holli me watta dun don kadi e sokeje mon ka der kumpite men do Jamaaji jentibe men ko tobbe de wonden hunorde den ni hita woddi to godde go wonay ko watti e horede do en tinde joni firten fensiten Kumpital. Nona ne lammi salminti non fi fokkintingol kumpite men den e der batakuru ndu webiti gouvernement ngon hanki e de kikidere talata sappo jene lewru decembre 2023 wonno ko be holli don haray adadu di jamaaji be laje mudum hobbi woni ko be di haysi tawi bay hari ha nyallanga hino hollede ko himbe sappo e nayo e der kikido wonno ko be madin don himbe nayo woni ko bediti ko du woni ko holli adadu ben fejjimbe do woni ko timmi sappo e jeetato e der haaju goto wonno ko be madini be himbe yahay be watteme de dido sappo e dido hewtinanobe di labutaneji hellaka capital meden konakri yahebe watemedere e noga e jeedido woni ko hoti ka cuudi cappande jeetato en jowono hino wali hellay di cuudi nyawditirdi ko tawata nayobe ben ko hellay o service soin intensif woni ko be wali ko du woni ko webiti ministre jo halfinaado ko fewti yettugol kongol ngol inde gouvernement o e der non haaju goto kadi wonno ko be holli hodundeji yahedi watemede jeedide cappande tati e jeetati woni ko yondita ko tawata din do woni ko hawri e tallal la kenge hite dun ko der di quartier ji koronti en do tombo e almamia fainting en der bore wotere ne wonno kadi ko gouvernement on yetti don holli haray itti hande de alarbare no gele ru decembre 2023 be fuddi toto yego gazo along e tender lady mendin fo tipure dun don be holli fainting haray jindugo de camion je citerne immagol hella ka capital meden ko nakri yara en ko kala en der lady ndi dun don haray hino hada hospital en lutto e fainting ko fewti muradu wotun dun o talalla ke yaltito do ko humiti sumgol de nokure ko karbira mara hella ka capital meden konakri ko tawata du woni sombo hobugol laje himbe yahebe wa sappo e jeetato ka sayum fewndi do haray ko dartugol adadu piji bondi din woni ko fewndi e wi directeur general adjoint sonapon hande ka fewndi do fu sona ko be luttiri be piji ko be jogitino kon fo woni ko sumiroy royti en jentato do mohammed lamine keita fi ko burini koni se wonani men bay nokure kamen gollata don fop sumi pus ala ko luttito fop sumi halanni kala lode kame wono marde sanction fop lanni bonde ari mede marido lode yahayde sappo e ko watte mun lode kadi dimobe amen addobe nebban fi moteur yidi dum non fopponi ko wonti doni mede ngetade mena e dimobe amen e de alede darugol taw ko no nyipirta ngi giti do fayda non yite ngen mogoda nike joni fi non tagolleji din daru men wadi e bore kadi fi yo dingolleji wawne wade di jokkido hospital e der non haaju goto nde mo jobere barodo guiné tumbinirnde be avocabe ka der leydi meden lagine do woni ko dukinger mi tippude ko tawata kon ko distation ji ferma ko woni ko addi talal laki muradu heseru baydi jemaaji wondi yeeytude carburant hella kalaawi hibe beedirde dun don no beediriwo ko dum wadi sibe towni hitobe landite jemaaji din fo yurmondirgol e fendo o saydo ha hewti gouvernement o yobe jettue boje hanude den fi yaltingol jemaaji leedi lagine din e der nde tayre do en jentoto do maitre faya gabriela camara yetto kongol ngol ende dem mo jobere barodo guiné le baro de guiné constate avec regret qu'au lieu d'être solidaire Kabaru de gini, koni se wanani men, katawata, wope, ino eta adere ware o tetem fu, fibe idugol, choge li karbirango, maru nyame teji, ijama un hatun dinimu. Baro de gini on, ino sali, ino tungi kadi, dengol ledon, melandike kadi la mungu, yore ure o tetem fu, fi, ya gingol, dingol leji. Katawata, dundo yida yada, kofi uti joni niral, jude, dunong, lady mending, ino anda fota, emura dunu. Eosa yurmudo, baro de gini on, e inde, avoka benfu, weni kujeti horemu, wadi esoke jamaa ha hewti be ngoreji barmo be ben madum fatora ben sa solidarité et son soutien total au peuple de Guinée en général et aux familles des victimes en particulier
umpital wanon mi holliri on non ka tobbe honorde minister je halfinaado ko fewtu shariyaaji din alphonse chalou rejja wonno ko hewtiri hellay ndu sodo kasitendu mawndo konakri hanke de talataare 10 lewru decembre 2023 fi ndartugol adadu di jamaaji barmudi hay sitay woni ko o holli himbe boy woni ko barmi battane ngeng hite don dun do wonata sombo ngakkingol de nyaawori ko fewtu di albalawji wadunodi nyande 28 septembre 2009 ko tawata buy e tumiraabe ko fewti ndum muraado hino jogita hellay Le premier constat d'abord au niveau de la maison centrale, sans particulariser les détenus, mais. Aranundun, teuteurende no holi, kofiuti, kakasomongo, dunka maison centrale konakri, aisen halani indegoto, betu mabe kofiuti, numuratu, 28 septembre, wana yko mengholi yondo, haye gote mabe, wanani ko barmi, madu nghibital la lake, bauti dundo, haye fusu wanani kuhibibe, ha heuti, no kure kabi wonido, wate no mani tade, kukongudi, o ardido cellangal ko holliko katawata chapande tato e tato woni ko gaani nayo e mabbe barmeden no ti ben nayo be don non woni ko be hewtini roya e nokkeli nyawndi tirdi fi wallita golbe no be hettira cellal mabbe nga ko do wadi ka sayon fewndi ti do ben don hino be hella ka infirmerie ka kaso mango dun ka maison centrale hella ton hella e fusala ko dun holli dum muradu wadun dum pewdata nyaawore wonde wadde den ko fewti 28 septembre wona ko me fottiti no jetti oreji dun don non harayno fewti sariya menenge procureur be ben mais fokkintina di muradi di men halduno fimu dun no noditire information judiciaire que nous avons dit l'ouverture d'information judiciaire hôpital Seng iure dun do yewte de nyaawre ko fewti di albalawji wadunode nyande 28 septembre de hitande 2009 ko tawata dun hino jokkiti hellay ndu suudu nyaawirdu ka capital meden konakri ka fewndi do non haray ko BCDB woni hewtude gal legal fi sifagol ko honno muradi din feejirno e de nyalande kono wombe dartanade wullitibe ben e ndum muradu harabe weltora din kongudi do ni yewtude don ben CDB baye wi mabbe be alaaje budde yewtude gonga kan e jentoto do maître Amadou Desba handi do fayda bay haray ko da des camara e kunu mungu jettinobe golle don haray digi digi on hibe habiti be wola ta ko fiki ko dulle do no dibi musa da des camara no don menen men menen tanji no sibe arino ka bar don be yacce no innugo be weltano be no munobe on tuma be don no jettude population on be na be andi na yibe ben ko on dum fiki bay hibe andi ko fiki kon kono digi digi on be jabali wolude ko be andi ko ko wol da ko la do irritate bay wala on tuma dum no wala ben ko be noddata justice war no tun dubi didi ma dubi tati don no tanjina on tuma hari be anditi buri e be dari don hande kala gal do kono digi digi on woddo woli to halaji di be fala majjin tinde bay jon hewta ma kala gal fu hono holli hare na gonga don wolde ton piji di de suuti hare menen menen tanjini ko fi da dum furni de hore mabbe hadi be wola gonga kono non si goddo non ari don inni sanje dum no bay hay non no wawi e permettre de procureur on yo inno awa digi digi on non do idon do aja gede bay idon andi tigi jon wo dal no ko ni gol fote manya mun dum gari tawe joni tigi tigi on be tanji nama hebe bonno no ko 27 ans ko gari men be wawa porter de plainte contre mabbe e abdan be jina be musa dadi be fala ko wolde ko hani ko hospital e der haaju goto wonno ko be holli stay fe inde tayre sedi tagol do ko hikkata don ko webitugol mandeji din ha e tinde ta sande hakkunde be toñabe kono do no yo dun don hewtu cedebe yahabe wa cappande jewo hara hino habba hellay ndun suudu nyaawitirdu don fi yewtugol no muradu no waawira laabirde holli don maître Amadou Desba wonbe dartanade wullitibe ben e der nden nyaawore tigon be temoyen be parke on wono procureur don ko cappande nayo e ko fawi menen gadi mere mari temoyen be seeda be yaakan no mari tim don fayda tigi tigon e hare no heddi do wono cappande e fayda jowo tun nani o doa fekkude e fi o temoyen don no me wata hakkude jonte ko wawata hedde ko ko nam buri tanjinade hare buray leddi ma timma leddi tati don ko dun non gadi feji hare ko yonte ko wono yalti ngol kadi wono o ngandi wono video joda no didin no photo ji jeta no dum non kadi hare on passe don kadi arwe fi production de preuve yes didin kadi dun non gadi wadete e yimbe ko wolno ko heda wobbe ko arrestre manji ko mari dum go ko kadi edde non non feji wade ko yonte ko confrontation on confrontation don ko anga woli dum do oda woli dum da jon non ko holno ko mbo mo mari dum non kay tribunal ngal tasko hakkunde dum non kadi dum non gasi si plaidoire ji din wadde requisition non si tribunal ngal dum ne jeni nyalande kaade jotta decision
Umpital. Heutiren hella ka prefecture la bende mo jobere ndebe noddirta association de la défense des consommateurs de la be mana mo jobere do tumbindirde sukabe heewbe wombe dartanade jemaaji din woni ko dukinger mi tipude ko tawata kon di compteur ji prepayé dia DDG mana halfinabe ko fewti courant on hella ka sare la be weltina jemaaji din baywi mabbe di compteur ji addaadi do dinanda di hidaya yada e di yawna di hutorede hella de chay en jentoto Oumar Sadio Diallo tawda do ndem mo jobere ngandi no keli ko be joddini no keli go be jabano be joddina din compteur men noddi kindia men non kadi holli men ko parti ji go tumbe fintino joddinde compteur ji din joddinaka men noddi mamun kadi men non kadi holli men bien sûr compteur ji fudama joddinede sayum par endroit wobbe no joggi kono ko buri gonko de lando si tay yonti gino wonani kanyum compteur on si be joddina na moore ko haldi fotti donc naar go tum joddina kadi compteur ji mabbe din ton kadi non markir de non e didi joddina na len no fayda na gotum e do ngeli wano compteur ji go ko post payé bo ko prépayé enen kamen do fayda ardi din ko prépayé on are ko ya soudu yi tengen gollira e no keli go non kamen hum piti compteur ji no wada ko no compteur ji wala din di marka yon yer ko konso buda ko ngala fen di mo ala no anda ko dum do yo ba ko no gorko ko ya soudu gollira si lanne kadi ya recharge na on jar non biya ville ji jogi kanyo hospital e der non haju go to o holluno don si taybe gayni di ede jion ko san luka di segon halfinabe ko fewti ndi anda woni ko be yananta baye wi Oumar Sadio Diallo e der wullitandeji be hewtinaade jamaaji di woni ko banginani be don ndiya wona dan addede da wona labu dan hino watti don kadi haray facture mana cioggungu dun don hino beedi en jenta to do kadi fayntin Oumar Sadio Diallo wi ka pura ko findi an langadi don geli hisbe kon kadi e nokkeli go wodi hollube men hay dadani men do video ji ka tawata ndiya won ngarle dan da waywa jinjang e nokkeli go da laba kadi be innuno bay kurang on tabiti ndiyan heboto kadi facture ji din kambe kadi be wawa duytude parce que bawo do sedari ko groupe électrogène ji be wawa haday no carburant e mum non non kurang on hebike dum non kambe kadi men fewte e mabbe ko nebata ha sede nge EDG on do fewte nge se gonkadi hospital bay be fewtinama landal horejo ndu sandu segge hella ka région administrative labe woni ko wadi yewtereji ko mandini don ndiyan dambe woni hewtinande jamaaji din dan don ko labu dan bay hidan gollede muradu heseru e nokko ko dan ittete don adadan hewtinanede himbe ben dun ko turi bawto dun don kadi wonno ko o yewti cioggu ko jamaaji di woni yobude kon wono no hollirini aloko ernan directeur régional segge labe on ndema jandan no mem ko me woni jonnutu de client bebe en région dan laba mi wata on jabirade no mo jiri no mano falir don fiondum sarende no yaji raison no yaji donc ma anden ko hella onto ma dun ko client on bo woni endude diandan are diandan laba don simen andina ma fi ben client be me waya jittu de disposition ka station de traitement touri don traitement ala defu don diandan no labi e ka raison jidi no ke jidi fo diandan no labi donc point jigono wodi wobbe no wodi be wondi infiltration branchement jigono wodi ari jian ala no arde nini jian no arde donc wobbe go kadi no wodi be branchi no jigo are ko don wiete point de vidange conduite jidin ka hatti don ben client ben kadi no way hebude sugu din problème donc fo e mum tigi on si client be ben arali e men hidugo le men tigi direct fi andi ngol men e men wata jit de tigi disposition jidi men den way jit de disposition tuma men andina o client don imo hettu de diandan are diandan laba diu tugol facture jidin mi anda fi programme diu tugol ngol on facture on tigi min e goddo men wadali fi dum e menen hakkunde menen kadi e la mo amé on men wadali fi wonde ma on programme diu tugol facture jidi hospital fi jofingol kumpite men den e yer ko rabbidi hanki e der talataare 10 lewru decembre 2023 ko adadu dorogo hewdun ko ko biyata ko kayina woni ko fawa juude hella e aeroport international Ahmed Sékou Touré ko tawata non on dorogo ko sonna be dido jibinande leydi Senegal wonno ko jogiti dun don hibe hammirde hella indi leydi Dubai woni ko be fawa juude fi andugol ko hontoni ko biiti on dorogo don e ngandintinay tun non e di sayji sakkitidi do dun do woni ko jali fota ittugol o dorogo hella ka meden do fi nawrugol indi leydi Dubai bay ko ne ba ko ko goddo kadi jibinande leydi Togo woni ko fawa juude ko jogiti ko yaata adadu mudun kilogram 10 kokain dun non ko ndu lewru juin feƴƴundu e ndu kadi lewru mai ko wakazalika adadu dorogo kadi wonno ko nanga oye o aéroport Dubai hari be addirde ɗum ɗon ka leydi meɗen lagine ɗo hospital jamaaji jentiɓe men ko haa fewndo sayɗo wonɗen ardude ko fewti kumpite men ɗen mi weltaniki on koccituɗon haajuji mon hiɗon jenti men si tawi ko ɗum muyowo muyi en tinɗo e kadi e ɗi sayji wondi arde fifiroji kumpite goo wassalam.